assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe assalamu alaikum bandiraɓe jasraɓe ko DJ Assane Mbaye noon hande en garte goɗɗo numéro G5 TV rappelare so fayi won danama mammiɗo évidé moom haalta e nde mum quoi presque sa daari guilay Fouta guilay douane Matam guilay douane presque ha Mauritanie ko producteur tawi ko melaman mo ganduɗa omo ligui gal mawde e rappelare omo wiye Jarassa o yehini kadi to qiɓa men télé fulɓe hande kadi o arti ɗo rappelare so fayi Jarassa o wiyama bisimilla rappelare so fayi Jarasta ko inde ɓoyne nak sa yi hande Jarasta woni Jarasta ko reggae kettonomi quoi sur Alpha Blondy on no idole am ɗum idole ma e côté culture quoi min mbiyete ko Hamidou Dia Diaw noon ɓe gicci ɗum ɓe fawi ɗum e rasta wonde Jarasta mais kadi ko ba jettirema hande innirama wiyete Hamidou Dia min ko hol duwan amen jeeɗa e Fouta min jami ko Médina Gounass département Vélingara région Kolda quoi mais en Jarassa presque mouvement rappelare o ɓe jiiriɗa ɗum quoi après kadi kala normal guddita dane ɗe yimɓe nana ka mouvement halpulaar on vraiment ça nawi kam e on domaine tato mbiɗa softi quoi après koko domaine am mouvement halpulaar o en mbi hande ne waɗi défaut ji mais kadi ne waɗi avancement ji ɗiɗɗi fof no mbata wondude taw tajiɗe avancement yiyat défaut ko défaut saboro ha mbaɗa ñafe mbawa kadi ɓeydade jogade e focus mbawa wadde avancement quoi rappelare o hande omo yaaha e won yahoɓe wonɓe jahani foof noon wayani kala ko jiiɗa hande so woni dal ko 100% hay so maximum comme 50 on yaaha 50 gonɗo kadi wala ko noon tan foof wayani mais joni an ko ɗum ko addu ono sababu quoi par ce que mbiɗa ko kadi ko bonne question kadi ko bonne idée quoi mais hol on affaire o manqui quoi carrément pour yaade quoi ko darde ɗum eyyi ko darde ɗum enen koye men majja rappulare hande hayso koye télé rek émission pulaar hande en ɗiɗi sattude seeɗa quoi ha raɓo rek hande culture pulaar o hayso ko émission rek sa waɗi ɗum émission à travers télé ni pour daña sponsor ko probléme an hoorema majjani kalami raɓone kadi ko même chose ɓe tarde on côté hande sa yi raɓo wolof e mbiya raɓo wolof moro donc on banggue ɗon ɓe daɗi men e ɗin côté ji hande émission hip hop wolof sa waɗi ɗum vite fait a dañat sponsor uji a dañat viwde a dañat tout rappulare o ndeɓi tardude on côté hayso ka producteur halpulaar ni pour daña won certaine viwji ko probléme donc mbeɗa ɗaɓaɗi ɗum koye meɗen woni quoi mais hatta sa mbaɗi focus rek foof ma en passe o domaine ɗo inchallah mais pourtant hay sa daari ɗon ɗum saltama ɗon to hay sa daari rap olof o par ce que min olof e gonnomi mais sa daari culture en hip hop ɗo e Sénégal kodi télé diɗum nakkitoto ɗum respect kalden goo quoi hay so wona koɗo pulaar o hay banggue rap olof o yarama noon e won télé de Sénégal ɗi quoi gonga ni ko rap olof ummi ha dow mais sa daari banggue sponsor o hay rap olof o yarama noon par ce que ɗum kadi sa waɗi ko inen reproduit pour liggade on ɗon banggue woni rap olof o woni rap pulaar o waɗi comprendre ko kalta ko hip hop hoore mum woni ɓe nokkani ɗum ɗo respect en général hip hop hoore mum ɓe mbaɗi hokkude ɗo respect parce que hande sa daari so woni dal émission ngaji showbiz goɗɗi ɗi a tawa dañat doole yimɓe wayno mbala hen voilà jomumen daña hen retour en 100% mais banggue hip hop o noon wolof o alpulaar hip hop en général ɓe manqui ɗo doole hande sa daari hande émission Pape Sido joni heeɓa 10 ans presque DSTV woni awre ɓedde mais est ce que hande waɗi sponsor o ala ko ɗum wiyatma voilà hande ala mais hande ala mais ha hande kadi a yiyat omo dogo toon par rapport enen kam ɓe mbawa waɗde 2 mois to ala sponsor ha ɓe lelni e par ce que aɗa kadi sa daari ko wayni kadi rap pulaar o télé de pulaar en tant que kadi koko wiya télé fulɓe mais kamɓe kadi mbawi wadde soutenir rap pulaar o affaire o yaara yesso avant tout kadi yaara yesso il faut tawi enen gaɗan ɗon kabbol gotol affaire o wasa wonde affaire o kalan quoi ɓe ganda Mauritanie ak Sénégal fof gotol est ce que a faami ɓe ganda fof ko gotol tawa ɓe mbiya ko culture hamene ummade pour rappelare yaara yesso waɗi important sumagal banggal voilà so woni rab waddu deguero hande anen hande sa yi hewɓe ne mbaɗa avancement e rab o change systéme de musical muɗumen exemple hande waɗa rab comme rab waddu deguero so woni on marsani so tawi noon an ka polyvalent a wawi change technique seeɗa wawi hen ko inen jeeyi inen rappelare o inen jogui couleur amen spécial mais dow kadi tawi liggoɗen ɗum wonmi wadde expliqué eyyi liggoɗe ɗum ko avant liggey kay ko sa fuɗɗum hunde ko ɗo poɗɗa liggade donc avant tout so yimɓe nangodiri an domaine mo gonɗa o kala ko mbawɗa wadde il faut mbaɗa ɗum respect kala ko lamdi totta ɗum ha timma so woni ko rab deguere beele haalan ɗo nane hawra ko ɗigam so woni ko rab waɗɗo deguere o respecte ɗum carrément hay so woni a wawi heɓde en 100% public kala ko mbawɗa hen dañde respecte ɗum
goɗɗo bawɗo wadde rab goɗɗo kadi waɗa ɗum ɗo respect so tawi noon ka polyvalent sa welama ɗo wawi memde to aɗa wawi memde ga hande sa ƴeewi ɓuuri wawde yaade sa ko waɗo ko rab polyvalent donc sa waɗi rab wadde déguer a wawata wonde won yimɓe a wawata dañde won yimɓe waɗa rab polyvalent comme ça des fois aɗa wawi waɗde showbiz des fois mbaɗa affaire o lésé ma heɓ public aji côté ji fof quoi mais so woni an noon ko rab wadde déguer o rek on kadi public ma ko banggue mais kadi min mi sala ko mbira ko mais enen jogui culture enen jogui aada amen enen jogui ko deyɗen mais hande pulaar ko international mais ko mbiɗa ko mi salaki de hande koto rabbu degero mi salaki koto rab showbiz o mi salaki aɗen joni boydi ndewo ko tendance aɗen sandari ɗeɗo balle gaka yaltini goto affaire koto sandari ma rimmu boydi fof gara mbaɗama toppatoo ɗowe caggal mum hay sandari ɗo koto rab pulaar o boydi nana jejjini ko Fouta Jeeya par ce que enen jogui aada amen enen jogui couleur amen ngal banggal kaldo hemma non ko ɗum sax hande enen en jogui aada men eɗen jogui cosaan meɗen mais kadi hip hop wonto tolno toon affaire ko commercial il faut change hande exemple haali ngaka début mum holno wano fami kay ko gaka ko ɗo yaltiri ji hip hop hoto façon rap mo waɗa no rap mbedde carrément hande ƴeew rap to wattini to ko waɗata ko aɗa kam sa haaldi gon ko taso wone wadde même dip sa waɗi taso mais rimuji mabɓe ɗiɗi certi seeɗa quoi voilà anda dal tam hettimama dal mi ko paala haade ko yo boyɗo Fouta distance rabo place o stance guley côté musical guley côté bindol guley côté rime guley côté son affaire o waɗa qualité quoi waɗa qualité surtout qualité no il faut hande so technique o change rek changé so rek a yiɗi musique ma so tan technique o change eto an o change ude jaada e jamono aɗen jamono no change kala no change an eto no bindiranoɗa ni guetoɗa change ude gabboɗa hen no waɗi artiste uji ganduɗa hoorema noon woni ko mbaɗanno mamne nane expliqué ko ɓen ko rabbaɗo diguira wawa yaltinde ɓen ɓen toujours dañi hen ɓen toujours mbaɗani hen reste kala ko wawi arde kamɓe ɓe changera ko ɓeyni kono gowba en voilà mi woɓɓe noon kañum ko polyvalent so jaayi prek ɓe baata ɓe parti ɗi gonɗi ɓe mbawi ñamde parti mabɓe ñama parti gonɗo so mbaɗi concept ɓe daña public mabɓe daña public gonɗo waɗi men vidéo donc million ngaji waɗi hen dara retour mo dañata hen o par ce que sa daari mo walluma ɗo comme basi mbiɓe muddane hande ko yimɓe mbi o mbawa foof mais hande so yaltini clip a jaɓat so yaltini son a jaɓat pourtant kamɓe fof ɓe garat ɗo Dakar is no feeneɓe walla biri no feeneɓe mais aɗan ɗo surtout tan hokkiɓe doole eyyi mais sandari mutaneɓe fof ko ɗo ɓe gara ko jooɗo ɓe jaaha ɓe koota exemple goto rek ñamum on question ari amen ɓe dañani wadde ɗum développé carrément pour murtene ɗiɗo ayo parti mo kalɗa ɗo on parti kam mi jeeya hen hande ne arsuji men rarement arsuji men mawɓe wonɓe ɗo jeeya ɗumen ne jaaha e studio ji won studio ji comme Real 5 walla jaaha e Easy 814 e comme exemple Babsi Bien walla ɓen advice ko gari ko toon jahata so bari mbaɗa vidéo ji ganduɗa hoorema tan ko sadiqel mbaɗata ɗumen walla wi flag te affaire o waɗat boosté waɗat doole fal force affaire o il faut mbaɗa ñamde risque sa yaltinani wawa nannude il faut jaltina ha para wawa nannude par ce que joni sandari fama ɗum haydara mbata famde par ce que joni sandari ko woni ko bébé MC sa au moins wona effort par ce que sandari o projet makko mo yalti machallah bébé MC machallah guiley kilibari guiley soodi fof omona daro hen jomi gonɗo wadde comprendre mais ko ɗum woni law mais tamit il faut tamit mbaɗa conseil ta aɗa liggodo boyde kewɗi il faut mbaɗa respecté image image woni fof image ɗum sa respectani ɗum o tampini hoore ko mbiyami waɗa ɗum hen ƴeew retour hokkata moɗum par rapport e wonta ko mais joni an ko mbatta conseil boyde joni émission kase boyde fodiri partout hawɓe mbaɗa ha musical maɓe yeeya ha waɗa international eyyi mi waɗi ko conseil artiste uji fof guila artiste uji ɓuuram MC surtout toon nak anene fof ne jogui base muɗum quoi min hande soɓeɗe woyatno hande premièrement no mbaɗami ko MC voilà voilà donc kala ɗo jomumen mbawata changé de bindol muɗumen mbawa waɗino sammu image muɗumen rap kala ko lamdi eto wadde ɗum so woni aɗa jogui so ala ƴeew staff ma moƴƴo manager ma moƴƴo jogoɗa linkiji mbawa kuuseme yimɓe mawɓe gonɗa to mbawa yaltude toon ma yaltinde rabo so woni ana yaltani ko yaltina rabo ne neɓa sattude seeɗa aɗa wawi wasde yaltude sa jaltina rabo mais majjani enen zone meɗen il faut jalten mami yen hip hop sen jalti mbawi yaltinde hip hop o ɓe jiɗɗe nawde ko yalto ko exemple ene koye ji hip hop wonɗen hande se gari ɗo oɗo mbawɗo dañƴi émission ngaji eɗen mbawɗo janggude affaire hip hop affaire art foof nanɗo quoi fummorade ko ɗon jangguide affaire hip hop kala ko ka andade musique aɗa wawa hen andude ko école voilà très bien mais mélangerie meɗe hande ɗen jiiɗe manque gandal aɗa wadde staff ma toujours taw gandal ala donc sa ari ɗo kala ko manquata ma toon foof aɗa wawa ɗum ɗo e dañde e nder 1 mois 2 mois yimɓe mbawa wontude hakkille voilà waɗi ko mbiɗa ko ko woni question ko mbiyami ɗo ko centre quoi affaire o ɓoyɗi affaire fof weeɓi sa daaride émission nane pulaar waɗi goddum waɗi ay holɗum heddi
booy di liggoo Ligo c'est vrai. su ma liggéey ma rek affaire war a góor changement est-ce que affaire mais su ma liggéey ak moom affaire xeex doxo carrément Vraiment. parce que joni sanda rappelaro ummi ma haa dow mais ko boydi woni ma jaɓani liggaade Vraiment. boydi woni ma jaɓani liggaade quoi mais joni a hono woni dañe mamo joni émission gas ko batata ko ɗo sehlama e bande en Avant tout mbeɗa weltono yimɓeɓe fof je pense eɗen jogui grand rendez-vous le 1er novembre inchallah juta sek eɗen jogui goɗɗo frère men goto wiye El Prési jogui toon concert prévente ko 2000 francs jour ji 3000 francs VIP 5000 francs den ñaaga enen fof ne mbawa hen arde le 1er novembre inchallahu rabbi noon so paasi eɗen jogui boy men goɗɗo ne wiye Mba from MG mais base makko ko Thiès kanko ne waɗa waadial waɗde spectacle mawɗo ɗo e Dakar mois de décembre inchallah yimɓe mbawa accuɗen hakkillaji muɗumen avant ɗum ɗon nak mi jogui des projets mo foti yaltinde projet ji ma wat vidéo ji baɗɗi qualité comme ça en mba mawɓe gandi kala ganduɗo en mbaɗa andi mom kanko affaire makko fof ko nice ɗum so paasi big respect MBT big respect Mam Zoba Afia mi salminima no feewi jaajëf no jiiɗa télé ɓe no télé mom vraiment nice quoi SM5 TV vraiment weltima maɓɓe nan tan mbeɗa naati ciiɗo mbeɗa waɗa recensation ji ma fuyi baɗɗi dob yimiron a baɗɗi cool quoi vraiment inchallah ko mbiɗa ko haalama yori feewi ko dije asamba e ɗo ɗo e ja rasta ko saba gaye ha goɗɗo dimo rappelare to yesso fayi jaajëf Des façons noti, min tema min noto, hip hop yara yeso.